bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare Hiramon hande ko ñalawma aset awri nogas tati lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e joyi habaruji moɗon e ndemgol Pulaar toon to Gambie tunnade kadi habaruji gommiriɗi toon to États-Unis hono goto gonnoɗo kañum hoore mum biyeteɗo gardiɗo groupe waroɓe ɗum noon koye laamu président Yaya Jammeh ko ñawama ñawore toon to États-Unis pour omo sogue duuɓi 60 habaruji men ma nawen toon to Sénégal kadi no wayni ko toon to région Matam hono kanko ministre public fati hydraulique ko yilimu toon ha laamu wallude guure gonɗe Dande ma e sirɗiɗo toɓoji habaruji men ma nawen toon to république démocratique du Congo Joseph Kabila en o ñawama ko bareteɗo ƴewol ko woni sababu ɗum habaruji men international cakkitoɗen ko toon to Gabon gardi leydi ndi o wi wonde komo wat peeje foof beele wotoji garoji sarɗiyankoɓe beele ne leera cakkitoɗen habaruji men ko jokkodirde Tijani Niang o ken ha élément makko mo jogui faati coftal belɗo ɗum woni titre uji men ɓurɗi mawni oɗo journal won garto defruji muɗum joni joni radio Jowol Sare International dole lingu gondia kono dole radio Jowol Sare ko hettoyankoɓe mum Amérique Asie Océanie Europe Afrique no keɗo radio Jowol Sare International jiɗɗa ko kabaruji jaggu radio Jowol International gilay émission ngaji dini ha e fina tawa tarindi kono ɓamtari kala kena wallita gurdam aade ena yewteno haale e nder radio Jowol International wonandi joguiɓe publicité jokkodir eya radio Jowol International caggal indicatif Mauritanie waɗa 46 53 84 09 walla mbaɗa 44 18 77 18 walla mbaɗa indicatif dowlaji dendude Amérique plus 1 513 668 03 94 bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗi min Abou Diobo El Hadji Ngori momi hetto radio Jowol International bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon habaruji men gueɗirɗen ko toon to Mauritanie toon to Erkis tunnade journal biyeteɗo Shamsu Maarif hono kanko maire mo ngoɗon wuuro Erkis waɗi déclaration on haaluji ɗi o haali haaluji ɗi noon ko gaddi caɗele mawɗe ɗum noon ko caggal nde kadi nde teskita ngoɗo wuuro Erkis babu nde toɓoji bannoɗe e dumunaji ɓennuɗi yim taw ko région ngaji kadi wiye jeesos toon to Mauritanie keeɓi ndiyam ɓurtam e kadi tawde ngoɗo wuuro kadi ene simnana hannde yimɓe liggotoɓe internet ko ɓuuri hewde wuuro ngo woni koye beeɗi kanko maire wuuro ngo haalino wi wonde omo ɗaɓɓi e yimɓe ɓe ganduɗa hoɓɓe e ngoɗo wuuro Erkis yo koye bawɗo fof yeeya hoɗoya galle koddi muɗum par ce que autoji sitternuji ndi no gara manguito ndiyameji ɗe donc ko ɓuuri hewde walla wonɓe internet wi wonde ko kanko déclaration mo kanko maire o ɗum ko hunde nde ganduɗa ko firti wonde ko anda gongira gonga gurdam yimɓe wonɓe jimani makko ɓe hol gurdam guuri eyyi ɗum noon kadi ko ɓuuri hewde kadi yimɓeɓe kadi mbi wonde ko ɗum ɗo foof firti wonde ko laamu gongu toon Guyane e ɗum noon ko laamu mairie kañum hoore mum fewnitaki ko fati ene so tawi ɗeɗo gueɗe ko wayno ilam ko wayno wameji gaari walla toɓoji ɓurti holno mbawi haɓirde muɗum ɗum ɗo kadi no wayno ko tunade kadi won yimɓe haala mbi kadi mbi wonde ko hay goto ɗaminaki ma konngol yalto e neɗɗo gonɗo maire wuuro pour dandude yimɓe muɗum ko goto fof koddiɗo muɗum danda ɗum e wiide kadi kanko hoore makko kala ɗum o wi wonde ko état walla laamuji locaux koye mumen waɗɗi dandude yimɓe citoyen ji gonɗi toon kono noon wona wiide kañumen koye mumen yo jaako ƴeewoya hoddi mumen o wawi kadi kanko hoore makko artude e haaluji makko o waɗimo haalde ɗum ɗon tan ɗum ɗon ko ene wayno ko solution tan temporaire ha en daña peeje goɗɗe technique ɓurɗe hewde doole pour beele en mbawa pompude ndiyam ɗam noon ko wawi wadde foof ene wayno ko wawa hankkadi fewnude ko bonni ko ɗum noon surtout en wonande ɓeɗo yimɓe ɓe ganduɗa déjà tampuɓe sibabu ɗiɗo toɓoji sibabu ɗi caɗele ɗin jogui noon hay nokku ngala hande ɗum woni hande ko fate toɓoji ɗi hono toon to Sénégal kadi ene wayni ko toon to région Matam hono kanko ministre public fati hydraulique ano biyeteɗo Cheikh Tidiane Dieye ene wayno o ñalawma hande aset o ñalli toon ko région Matam o idori ko toon to Thilon e kadi mo ya nokkuji foof gonɗi e Dande Maayo ɗum noon e tuminade kadi konngol ngol haali toon to wuuro Thilon e yesso kadi kanko maire wuuro ngoɗon Thilon hono Mamadou Elimane Kane o wi wonde kene wayni ko laamu ngu woni koye maade joni oɗo saaha joni dikka mawɗo kena abbo e tataɓal kilométre ɗum noon kadi ko pour tardade wuuro ngo en pour hadde ndiyameji nadde wuuro ngo o haali kadi o wi wonde ko won peeje goɗɗe kewɗe mbaɗaɗe ɗum noon peeje ɗe fof ko peeje balloje surtout yen nokkuji gonɗi Dande Maayo
ɗum noon wona to cilon tan ko nokkuji fof pour wawde habde kala ilemeji walla kala toɓoji no bonnirano e ɗiɗon nokkuji ko mais kanko ministre o noon haadi o wi wonde ko ɗeɗo gueɗe ɗe mbaɗata ɗe wona to cilon tan ɗum noon ko gila e leydi he to wawi wonde fof ɓe jiiɗi wadde hollude wonde ko kamɓe ɓe jiiɗi ko résultat ji e wiide makko kadi o wi wonde ɗum ɗo fof ko ɓe gaari ko fewnidde kene wona 50 hitande gueɗe ɗe ganduɗa ene meeɗan fewnede ɗum woni joni ɗum woni kanko ministre o ko haali toon to Mali tumnade kadi habaruji gommiriɗi toon to ha to Chams Marifa ko responsable russe-naji goto wi wonde ko kamɓe Ukraine naɓe ɓe mballa yimɓe haaɓeteɓe wonɓe toon to Mali ɓe namnide kaɓirɗe mumen taw ndewnata ko ɗeɗon kaɓirɗe ko toon to Mauritanie tumnade hande kanko responsable russe ko haali ɗum noon kadi ko média biyeteɗo Al Akbar haali ɗum caggal kañum hoore mum nde wawi addude rapport mo ganduɗa taw ko entretien mo journal goto russe-naji biyeteɗo TASS wadduno ɗum entretien o ko gardiɗo ligue des officiers sécurité international gonɓe toon to Russie Alexander Ivanov wayno kañum hoore mum wi wonde ko ene takki Ukraine pour Ukraine ene walla neldude kaɓirɗe ɗe ko militaire jihadiste uji wonɓe toon to Mali taw ɗeɗon kaɓirɗe ɓe ndewno ɗum toon to Mauritanie kanko responsable russe-naji o Ivanov o haali kadi o wi wonde ko sibabunde kamɓe Ukraine naɓe ɓe jogui ɗeɗo balle ɗe mballa toon surtout won boniyankoɓe wonɓe toon to Mali ɗum ɗo kadi ko caɗele mawɗe jogori wonande kamɓe Mali naɓe kamɓe Burkina Faso naɓe o wawi kadi takkude hono représentant ji Ukraine naɓe wonɓe toon to Algérie ardade ɗeɗo peeje pour no kaɓirɗe natiri toon to Mali e ɗum noon kadi ne jeeyaɗe ɗon kaɓirɗe mbiyata ko drone aji taw ɗiɗon drone aji payi kadi ko leyɗele kewɗe ɗum noon kadi ko service sociaux ji ukrainienne kañumen mbaɗata ɗeɗo golle pour udditde relation ngaji mumen diplomatique leyɗele Afrique e surtout wallude ɗumen ko rokkude ɗumen instructeur uji rokkude ɗumen kadi matériel militaire ko wawi wonde fof kamɓe mursi oɗo habaru wawani yeddede walla wawani wiyede ko gonga tumnade hande journal Al Akbar ko haali toon to république démocratique du Congo tumnade kadi journal biyeteɗo France Info hono kanko mennoɗo ardade leydi ndi on Joseph Kabila ene wayno ñawore waɗi ñawore nde waɗama toon to Kinshasa ɗum noon yalti ko ñande 21 lewru août ɗum noon ko hanki ñawore nde kadi ene wayno ko kanko hoore makko ñawa ko tawa ko mbiyata contumace tumnade hande ñawore nde kadi o takka wonde ko kanko hoore makko liggodiri e groupe biyeteɗo M23 ɗum noon surtout en groupe mo kamɓe Rwanda ɓe sippotino ɗum siwtinde ɗon tan ko lewru ɓendu hono kamɓe Rwanda e kamɓe république démocratique du Congo ɓe mbawini kadi hawrude ga to États-Unis ɓe cinnini nanodiral pour wiide wonde ko jaam arta kummaɓe donc ene wayno ko ndeɗo ñawore ari ko caggal ngal ɗon cinnodiral ko wawi wonde fof kanko Joseph Kabila haysinde o tawaka leydi ɓe mbi wonde komo takka oɗo saha joni pour liggodirde e yimɓe ɓe ganduɗa waɗ boniyankoɓe crime de guerre e kadi janfa ko hoore makko ardade goomu garɗo bonnude leydi ko mbiyete insurrection ko jiida kadi e waredemo nder tan kanko hoore makko kadi mo ñawa ene won duuɓi nogas pour ko wiyete crime de guerre omo ñawa kadi duuɓi 15 kadi pour ko wiyete complot ɗum noon ko wawi wonde kanko gardino leydi démocratique Congo e woni ko ɗiɗo duuɓi ɗiɗi ɓenni o woni ko caggal leydi donc ko ɓoyani ko yiya ko o yiyanoma toon to Goma kadi ko wuuro mo ganduɗa en taw ko toon to Congo woni kono noon woni koye contrôle waɗ boniyankoɓe wiyeteɓe groupe M23 donc ko ɓeɗo kaɓatno e armée république démocratique du Congo e oɗon saaha mo yiya toon to Goma nde wuuro wiyeten Goma e wiide journal o hande ne woni ko ardunoma toon ko pour ƴewde jokkodirde e yimɓe wonɓe toon e laamu toon walla yimɓe wonɓe toon société civile pour ƴewde no jaam artiri toon to république démocratique du Congo ko wawi wonde fof ene wayno ko ñawore nde yani toon to Kinshasa ene wayno ko fawama kanko hoore makko yo waare toon to Sénégal habaru joni toon to Dakar ene wayno ko hedde après 20 heures kikiɗe hande ene wayno ko toon e lawol biyetengol corniche banggue hirnangue Dakar oto goto ene wayno diwi lawol kañum hoore mum naate gueƴe ɗum noon tumnade hande yimɓe tawnoɓe yimɓe kadi filmude oto nde woni vitesse muɗum ha kañum hoore mum diwi lawol naate gueƴe ɓe mbi wonde ko ene wayno ko wonde ko haade oto nadde e nder ndiyam neɗɗo goto keddinoɗo e oto kañum hoore mum wawino yaltude oto ɗum noon ene wayno ko oɗo saaha nde ɓe mbaɗata oɗo habaru nde reporté nde ene wayno ko pompier ji garani taw pour wawde yaltinde oto ko wawi wonde foof ala gañiɗo e oɗo accident ala kadi mayɗo hen tumnade hande seedeji gonnoɗo toon to Gambie tumnade kadi habaruji gummiriɗi toon to États-Unis hono kanko mernoɗo ardade escadron ɓe wiyata waroɓe yimɓe ɗum noon taw koye laamu makko kanko Yaya Jammeh kanko biyeteɗo Michael Song Korea o ñawama dumunde ɓennuɗo toon to États-Unis d'Amérique pour omo soke duuɓi 60 jeegom e jeeɗiɗi
ɗum noon kadi ko sibabunde gueɗe ɗe huutori noon ko fate leptuji torture après kuddita manquenoɗo contre Yaya Jammeh e nder hisandu ujunnaji 2006 kanko Michael Song ñawore makko yani ko aljuma ɗum ɗo ɗum noon kadi no wayno komo sokke duuɓi capanɗe jeegom e jeeɗiɗi e feccere ɗum noon kadi ko ñawore taw ko tribunal fédéral gonɗo toon to États-Unis kañum ñaawimo toon to ñawore nde waɗi ko toon to wuuro wiyetengo Denver Colorado e kadi adduno ñawore nde ko kanko juge biyeteɗo Christine Arguello donc ene wayno ko kañum hoore mum wi wonde ko oɗo sa joni faye makko ɗum woni ko toñangueji jeegom o ñawano oɗo Christine Arguello o wi wonde ko fawi kanko Michael Sang o fawe makko kala goto e ɗiɗo toñangueji o fawe makko lebbi temedere capanɗe 35 ɗum ɗo fof hawrata ko duuɓi capanɗe jeegom e jeeɗiɗi sibabunde tortiraji kanko hoore makko arduno e oɗo groupe kanko noon o nanggano koye mois de juin to hitande ujunnaji ɗiɗi nogas toon to États-Unis caggal nde kanko hoore makko nde visa makko jogino e États-Unis o wawi ɓurtinde ɗum ɗum woni o nangga habluji menen toon to Gabon e tunnadi kadi e journal biyete APA News kanko président mo leydi Gabon Clotaire Oligui Nguema e nder konngudi ɗi ƴefti hannde samedi nogas tek lewru août o wi wonde ko omo woni koye liggade e peeje bawɗi on beele omo rokka leydi ndi hoolare pour woteji baɗoji mois de septembre ɗum noon peeje ɗe waɗaɗe o wi ko wallude beele woteji ene ndewa laawol wallude kadi beele hunde fof ni wona ene leera suɓade ɓeɗo sarɗiyankoɓe ɗum noon ko woteji baɗoji toon du mois de septembre kanko oɗo président Brice Oligui o wi wonde ene wayni ko kala caɗele gullisaɗe e oɗo saha joni ko fate liste uji ɗiɗo candidat e kadi holno candidat ƴefti ɗoftade loi ji républicaine ɗum ɗo fof ɗe o haɓante ko ɓooyani pour beele wallude beele haqqillaji fof ne dañi o wi wonde ko heeɓi o heeɓi habaruji ko ɓooyani ko ɗin noon habaruji ɗi kolloje mum wonde ko won gueɗe baɗaɗe ko fate composition ngaji tuji candidat ji pour élection ngaji baɗoji gueɗe baɗaɗe hen ɗe ko gueɗe ɗe moƴƴani e ɗum noon kadi ko woteji baɗoji toon taw ko woji suɓade sarɗiyankoɓe ɗum noon koye nokkuji guure walla région ngaji monto Gabon ko maw ƴeew kadi enquête kala bawɗo wonde pour ɗeɗo gueɗe kalateɗe ɗe o tawi wonde ko wawa fotani wonde ɗum noon kadi ko gueɗe ene mbawi bonnude hoolare leydi ene mbawi kadi bonnude gonga gonɗo e kala woteji no mbaɗirte toon ɗum noon ko woteji électoral ko gueɗe kadi mbawɗe tumminde ko wiyete fondement ji démocratie mabɓe toon to Gabon ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Brice Clotaire ene wayno ko ɗum woni ko haali ko caggal nde ene wayno partiji kadi puɗɗi kalmisade ene jeeya ɗiɗon parti OPG ene wayno kañum koye min kaali mbi wonde ko déposé dossier ji nogas e nayyi candidature sappo tan goni validé parti goɗɗo kadi biyeteɗo kañum hoɗo mum ene wayno waɗi wondisima kadi ene wayno kon dossier ji muɗum déposé en kadi délai supplémentaire dokkaɗo ɗum ɗo fof ko hunde nde rewani lawol si babunde ɗeɗo wullittoɓe ko ɗum waɗi kanko président mo Gabon o waɗi déclaration makko hannde o wi ko ndemo ƴeftu peeje ko yacci pour fawde réglude ɗeɗo caɗele ko fati woteji garoji e mois de septembre bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ma jikkodirde Tijani Niang joni o rokka en élément mo jogui ko fate coftalgal Tijani Niang bisimillah jaam hiire moon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde radio Jowol Sare joni kabaruji men coftal ɓalli gadorɗen kabaruji men coftal ɓalli koye nder leydi Mauritanie hello men tournement ji Fouta hitande ujunnaji ɗe nogas joyi jaɓanten ko to wuuro Siwi e rimdandema hitande ujunnaji ɗe nogas joyi ene jokki ñalawma hannde to wuuro Siwi kippu Siwi kañum hewidirno e kippu Jowol mo rewo kiwidiral ngal wawi gasir ko ɗekki 00 rimdandema en jokki ñalawma ɓawo janggo ne hawra e nogas e joyi lewru août hitande ujunnaji ɗe nogas joyi to wuuro Makama so woni 16h30 GMT Magama ma hewidire kippu wuuro Gobi sen gumim to wuuro Siwi en gartat to woɗum hatar tournoma woɗum hitande ujunnaji ɗe nogas e joyi pottital ñalawma hannde e kippu Mbahe kañum heeɓi polgue yesso kippu wolum hatar taw ko logguiɗiɗe loggol gotol tournoi hayre mbar hitande ujunnaji ɗe nogas e joyi pottital ñalawma hannde FC Salme kañum hewdirno e kippu FC Espoir ko FC Espoir wawi hebde polgu loggol gotol e ndiga tournoi district de Bogue hitande ujunnaji ɗe nogas joyi ene jokki ñalawma hannde pottital gotal kippu FC Cité kañum hewdirno e FC Carrefour kiwidiral ngal wawi gasirɗeke on partout sen gumim to wuuro Bogue jaɓanten ko to wuuro Jingue kettoɗen Iba Bilali Sall o arani ene jencudi championnat Jingue hitande ujunnaji ɗe nogas joyi ko noon tigui championnat Jingue jeeri 2025 ene jokkiɗo e stade Winde Bourmo Jingue jeeri Tumbere
aset hande o tawene hawri e nogas tati août 2025 nangodirno ko FC Lyon kame FC Timtimol yaltayeɓe sikki ala ko FC Lyon fi FC Timtimol 2-1 marque bit gadano FC Lyon ko on beteɗo Oumar Amadou Kouma so tawi ko deuxième bit o marque ɗum ko on beteɗo Alassane Sow mo yon tande noddirta Neymar marque bit FC Timtimol o ko on beteɗo Auguste Sow ciften bandiraɓe tan wonde hanki nangodirno ɗo ko FC Yurno Jiya kam e FC Tule Hasi sikara ko FC Tule Hasi fino FC Yurniya 2-0 taw kanji loggi ɗiɗɗi fof markidi ko on beteɗo Adama Abdoulaye Diallo e janggo noon inchallah ene jogori hawrude e alerte nogas nayi août 2025 jogori nangodirde ɗo ko FC Yakare kam e FC Yindiawa wonno ko Iba Bilali Sall depuis le stade wonde Bourmo Jingi Jeeri Tumbere radio Jowol Sare ha joni en certani Iba Bilali Sall joni arata ko fati potital championnat ganki hitande ujunnaji ɗe nogas joyi e ko noon tigui musidɗo meɗen Omar Adama Diako joɗniɗen toon to ganki o holliti hen wonde championnat ganki caggal nde ɓe mbaɗi pofte daɓɓe seeɗa ɓe ɓamti e aset hande o tawen hawre nogas tati août 2025 o nangodirno ko FC Bambari kam e FC Debay sikki ala ko FC Debay fi FC Bambari 2-0 marque premier bi FC Debay ko on beteɗo Mohamed Mayroy tawi ha joni kadi marque deuxième biɗo ko on beteɗo Aliou Mohamed Diako wonno ko Iba Bilali Sall ɗo e Jingue Jeeri pour radio Jowol Sare pottitte quart de finale chan hitande ujunnaji ɗe nogas joyi ñalawma hande e kippu Sénégal wawi ɓennude tabal qualifiade demi finale caggal polgu mabɓe ñalawma hande yesso kippu Ouganda taw ko loggol gotol e ndiga ha joni ko faten ɗiɗon mbadi Soudan kañum hiwdirno e kippu Algérie kiwdiral ngal wano gasiri ko ɗekki on partout tuma nde pay faw perta ko kippu Soudan wawi hebde polgu taw ko loggi nayyi loggi ɗiɗi jencude championnat ji dunde Europe gadorɗen ko championnat mo leydi Angleterre pottitte mum ñalawma hande West Ham kañum kippu Tottenham kañum yeehe nder tere Manchester City fi ɗum loggi ɗiɗi e ndiga ha joni ko faten ɗiɗon mbadi Brentford kañum heeɓi polgue yesso kippu Aston Villa taw ko loggol gotol e ndiga Arsenal kañum heeɓi fartange yesso kippu Leeds United taw ko loggi joyi e ndiga championnat mo leydi Espagne pottital gasgal ko ɓoyani ko FC Barcelone kañum waɗi remontada yesso kippu Levante taw ko loggi tati loggi ɗiɗi ha joni ko faten ɗiɗon mbadi Atlético Madrid kañum hewdirno e kippu LC kiwdiral ngal wawi gasir ko ɗekki on partout championnat mo leydi Allemagne pottital ñalawma hande kippu Offenheim kañum heeɓi polgue yesso kippu Bayern Leverkusen taw ko loggi ɗiɗi e loggol gotol kabaruji men cofsal ɓalli ko ɗo kaydi en calmini hettiyankoɓe haalirde radio Jowol to mbawi wonde fof bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji min jogon noon hande ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma samedi nogas poti lewru utisande ujunnaji nogas ɗi gasi haala yimɓe Allah jaam ha jam kadi on jarama